Okay, what do you have? How to say the word to Min haja malay you want joda de gilisuba ha odo mi yani min nanani de boal ñu bar ci he ala ñu mari de aran ko ñimi halan dem ko binu de wadan commande ko gasi halay ton kam gasi makruno ay makruno gasi ñebbe de gasi ala bi ta wa kay ñu ñebbe de ma gay ñu sari di boccode tari keddi do ñebbe de ñi david ko gasi mo gasi boy boccoje tari keddi bi tan ne ñebbe ko ndindi bu ana me bi ada commande gi hanki bi ma dum ta ñebbe ngayna dum ni an ko jida ko wi bi ya jodo ha mo beleda min mi ala on ta mi wa fadda ma o mi wa abira anda fitti ko commande wona ko commande do ma awon ki heddante mi atata min haaliso aran ko jidmi haala dem haaliso waddo dum joni suudu ala min yaari kay wona do haaliso ha fara suudu jeeni jogoda sutur sel sari joginaade horma sutur waddo haaliso ji hen bitta ana wa surte ma ni tan batta wala ni tan batta ala sutur ni be wa wadde ni de kiline be hawbe jida wuli ko problème sen ma de ni jida hor korka ka weɓani noon de an korka ma ko so 17h so 17h fandima seede Allah seede oto so 17h fandima tan annatat joɗade pourquoi korka ka weɓani no wuli après gol do no wuli an kay lawol mum mo podda haalde haala mum haalani kawam villageois nan mede leli nder suudu buubel nana nangi villageois kawam tan mbimami konngol garngol fof men est ce que ala ko andanimo affaire o na hawni de elle won ko andanimo parce que o haali o mallimo kono villageois dal ko duttuɗo avance par rapport no wano adanni y a quelque chose de mabbe aɗa andi je me rappelle dessin animé Tom et Jerry aɗa andi Tom et Jerry non ko villageois e poubel wo tot histoire uji mabbe en fait sahaji mi sekata je te jure sahaji mi sekat mi jidat mi tan ko wiide be ay arande gandi ko woni ngare horaire nawto mais kono mbodo andi kala ne mbadmi dum wonta wadde dum mi wonta a wi a wonta yaade foot a darjat kay a wonta yaade foot dum kay a darjat kay kala ne mbadda dum a darji kadi mi halnanima la fois nyande ñanda non Allah tan andi o profiti kam wi kam boko ara jehen jama gon min der tarode calligin mi ha pari jaltumi mbodo yaha jama jimi kawma nande bandino si jimomi ko mo yurno e toilette publique o yurno mi ando mo yurno tan nangi caaya o mo yurno o mo nanga caaya mi yalti e suudu ndu ko bruit 10 secondes mboɗo daramo o tinani mi yiimi
ha boy mbimi village ko woni o wi kam selliro ko bondo mbimi selliro ko bondo mi yiɗa continde dartade par ce que somi darima ina wawi wonde gonnoɗo e toilette o yaltat e cikkumi tan ko buubiyel wonno e toilette o ɗeɗon gueɗe fiyani ɗum kam wona lawol mi anda noon holko woni hakkude mabɓe kono kam sa wi kam buubel ne andanimo hunde mi jaɓat no hawni de ɗe balɗe ɗe ko nannguɗomo en otage de non kawma ko sa ala hoɗo wi noon kawam noon mbimi an ɓi mbaɗe o ɓuuri wonde ŋaara anani ko wiyata kawam ko e tekkere o wona gorko ɗum ko lawol am foti wiidemo noon wonande ala sukkundu ala fotani wiidemo noon kankone kawam ko mbimi kawam ko kilifa makko haalanmo gonga ɗum woni gonga de ande ko Irak tak missile jaaɗo fof missile kar joni wadde an ko baade mbatta fa Bintu an mi anda nanirta ko huruko mi anda encore ko woni an mi on hala tam galle kadi ko suturu yiɗa ɗum jogor suturu a jogor suturu ceerno wonki e seeɗa hay maade yiɗa ko yaagi dimmi haalanam ko mbatta ham ko mi yiɗa ɗum haydara est ce que a faami min ga ko min ko an ɓuuri min pour wiide ko mbatta mi yiɗa an wona pour ka alat gardala men pour ka mi arta galle mon wona oɗon jeeyidirten oɗon condirten ko pour ka ɗe mbatta galla men mi arat galle mon somi yaari mi arat galle moɗon assalamu aleykum waaleykum salam ɗon tan weere alhamdulillah moɗum ni jam tan ni moɗum kay ma manima oɗon celliyam moɗum ko joguiɗa min ko joguiɗa aɗa jogui ɓuure petit pois petit pois elle ka ja gogam noddar kam no anda gon ɓe ne woodi ey min gogam noddar kam tan ko gon kay yen fof fenoto kam kaccari hande noon kaccari ma jinmi mbiɗa ɓuure petit pois eyi mi heddi ɓuure ton noon eyi mi heddi ne woodi a jogui ɓuure ton mo jogui ɓuure ton ɓuure ton noon o ko ɗo haccitto eyi o gila gol ko fuɗɗi a ñawa ko ma hande ko client ɗo ɗo no haccitto ndeysan o keyɗuɗo ɗum waɗi omo ara ɗo ɗo o heeɗi ɓeeɗo garata ɗo an ko adduma ɗo min mi heeɗani noon min de so welam mi waso hoorde hay goto mo hoornani ɗumanama ton walla petit pois hay kadi astoma am so irtima mi warata hooram ni eyyi aɗa won jimmi haala ndem hay ko kawma waɗi ko noon hol gaɗiɗo ɗo e galle badam adi arde de kanko abboyima gonga kalanmami somi haalnima tan gaɗa ɗo ko defɗa hande maaro e liɗɗi rani o tan mbaɗɗo bagaji suudu mbiɗa nder yiiɗi ɗum aɗa mayano ɗum ne kay est ce que aɗa andi hunde lembel natta e galle o c'est sûr pourquoi pas oɗon keewi façon ji de non non attends so weeli attends jeynam yam min mi jiidani e worɓe ɓe ganduɗa mi haalnimama ɗum mi haltinimama ɗum wona ɓinguel jogui dewgal ça veut pas dire que en dañdani tan aɗa huula ɗum ɗon min ɗum oɗon parti ni ko caggal mbanmi ɗum mais ce qui est important ko mbawmi dañde ma e komi wawa dañde banggue goɗɗo ko woni holɗum haalnam fijirde ma wigo jalede ma wiididi safde mo junggo ko heddi ko pat koye korko e wadde généralisé saf o kam fof tan e safadal koye junggo ma woni eyyi fof safa noon c'est pas donné à n'importe qui eyyi ɗum de Allah aɗa wawi resde joɗɗo taw ko kaani
gonga celluɗo aɗa wawi resde joom kalis taw ko piima gonga de aɗa wawi resde jontaɗo gonga de taw safani jungo min wima noon de komi ma e jungo ma ɓuranima kono min yetti Allah kono noon lembel o mi nani a gumani mi wiyanima noon de ha joni a nanani mbimi gumani de mi nani mbimi somi felliti ha mboɗo resa lembel mi resa mbaɗam buubel la ilaha illallah a hulanimo mi hulanimo gasi mi jaɓi haydu ni min mi hayti sodde par ce que ɗo ko heyduɓe tan ñamata ɗo henne min noon mi heyɗani noon an kam banam debbo ko filmata ko woni filmude si gona koye filmude ɓe an on e ñaama aɗa filma ɗum ɗum ko mais sono yooɗi faɗɗani min ni mi arno ɗo tan mbaɗa ƴeewa kaccari onon ko ɗum woni an ko woni ko min an min mumtuɗum an buubel mumtuɗum ala banam debbo ala min ma waɗa gilnamiyoma hene kaccari man ɗi ay joni o heɓa ko nawde galle omo haltanayi bandiraɓe ɗo ala ko suudotoɗo hen neɗɗo jaggat suddude neɗɗo so woni jeeyowo brique jeeyowo an ko mbaɗɗa ko bonani ay tan jooɗo hacci ha para mbuɗo mofna ɗum holto ko kalto o ñabbamo o ala